Giɗo Pulaar. Pulaar. Ko mi janngoowo Pulaar yontii. Nde njanngumi Pulaar hay laamɗo mi wontii. Haade mi janngu Pulaar caggal mi heettii. Hannde mi janngii Pulaar yeeso mi heettii. Kala pinal Fulɓe hannde mi yiitii. Mi seertii e majjere sabu Pulaar mi janngii. Hay feewnugol otooji jommbaani so Pulaar a janngii. So a janngii Pulaar geɗe keewɗe e hakkil ma weeɓtii. Pulaar. Pulaar toowii, sabu hay internet Pulaar naatii, sabu hay ordinateeruuji Pulaar naatii. Laamɓe Afrik e laamɓe Amerik haalde Pulaar mbattii, ɗoon tan noon Fulɓe mbeltii. Junngo e faandu ɓe mbaddii, duɗe Pulaar kuɓɓii, fooyre Pulaar ɓamtii. Fulɓe fof mbeltii, añɓe Fulɓe noon kirndii, laabi faade galleeji maɓɓe ɓe kooti, sabu sago maɓɓe e Fulɓe nattii. Giɗo Pulaar. Pulaar. So mi nanngii Pulaar mi woppataa, ngati Pulaar ko giɗo am mbo mi añcataa. Jemma e ñalawma min ceertataa. Miɗo yiɗi jiɗɗo Pulaar noon mi añcataa. Miɗo añi gañɗo Pulaar mi yiɗtataa. So en mbittii Pulaar ko faaro men. So en nuskii Pulaar ko leefre men. Maleede ɓura waawde ngal mum, teelde ɓura daɗeede ngal mum. Won wiiɓe janngude Pulaar ko leeltal, kono giɗo Pulaar wonaa ɗum wii woni leeltal. Wii woni leeltal ko rewde e ɗemngal gonngal. Njanngen ɗemɗe goɗɗe noon e kuutondiral, kono woti ɗum woppin en muynangal. Giɗo Pulaar.